هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا ابن مقاتل المروزي، أخبرنا عبد الله الحنزلي والتميمي، أخبرنا أوزاعي، حدثني يحيى بن سعيد، حدثني يحيى بن أبي كثير، حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليلة؟ قلت بلى. قال فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر ثلاثة أيام فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها فإن ذلك صيام الدهر كله. قال فشددت فشدد علي، فقلت يا رسول الله إني أجد قوة. قال فصم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال نصف الدار. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. إمام بخاري حدثنا آدم شيخ المصنف الأسقلاني والخراساني
قال حدثنا شعبة شعبة بن حجاج أمير المؤمنين في الحديث قال حدثنا حكم بن عتيبة عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن أسود بن يزيد النخعي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت نانا عائشة بي عن عائشة رضي الله عنها أنها أرادت نانا عائشة موي أن تشتري وسط بريرة بريرة تدو للإتق إنكم رمد إنكي مواليها مدنا ببريرة وأراد موي أن يشتري دون بشرطة ولا أحابد كماكو jotta wala uhado nido to goddo rimdini goddo moy on burata bado tirgo be mako to hodi ko fe ani mo hayotti o mayi to hodi ko fe ani mo hettina yaaki fiji di mako fu ko mabo hato o mayi mar ronamo o mayi o wala dono ko goto o wala debbo o wala baba o wala dada o wala diddo to moy badata mo Rona ko marifu kanjon nana Aisha yidi soda barira ngam orimdinamo den mawaliha marbe barira qaddina be barira bo kambe bo be yidi be shartita wala ahabaduki barira man kanjon wala ngal mako man be yidi be hettina fi mako fa dhakarat Aisha lin nabiy sallallahu alaihi wasallam wakati Nana Aisha haba soggu be be mari barira kam soggu may ngu bonningu go wadai do majum o habbi soggu se o yecci annabi jondan o wadi be bandira be wato hettini be barira fa dhakarat Aisha tu innani lin nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala laha annabiy sallallahu alaihi wasallam annabi jo wi Aisha ishtariha so du barira man amma fa innal wala'u baduki wato kanyum kam baduki barira ka wodal liman ataka on dimdindo na be sorimo qalat aisha wi wa utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bilahmin kusel fa qultu mimi hadha kusel ngeldo matu suddiga bihi ko sakkanu mala barira ta do barira don nane ma mahallul istidlal man muwafaqatu baina turjumati wal hadisi man ndebe waddani annabi jo kusel se aisha wi kusel ngeldo wato barira on do hokki sadaka fa annabi jo se fa gala wi huwa laha sadaqatun wala na hadiyatun do on muwafaqatu baina turjumati wal hadisi man dede hettini be robe annabijo ribdina be robe annabijo kambe kam dagan be jaba sadaka amma to be jabi sadaka man kambe ha mabbe dum sadaka ha annabijo be alul bayt en bodum hadiya gam man to goddo hokki dimdina do debbo annabijo ko dimdina do wato bingel annabijo man to dagi annabijo nyama dum do hadiya gam na kam ko hokka sadaka man kambe hokka sadaka kambe kambe jaman sadaka amma wakati be jabi sadaka nasi jungo mabbe to dagi annabi yo nyama sadaka mabbe man amma do darnde hadiya amako bukhari wi babun idha tahawwalat sadaqatu babu longo lo jangina noy to sadaka man chanjama wailitama jotta nane ka dum sadaka amma jotta bo dum wailitama dum warti na sadaka do ka dagi annabi joman nyamana bukhari wa dasana ali ibn abdullah al madini wato ayatun min ayati llahi fil hadisi nasai wi kam gaudo ya allah waddi ali ibn abdullah al madini kam ngam o wara o yedisina hadise ji annabi jotan o taga makango ngam hala hadis ngam to be wi kalaldi on hamodi be hadis do to ngam man sai fudira ali ibn abdullah al madini
Bukhari wi kalam o e o jodi ha yeso mo jangan hadise pat hide o timmina jangugo hadise jimando seto modi sheikhu do mako an ma famdi ti ha yeso mako ngam ko jangata mudum man do tan sheikhu do man janginjamo kanko boko o jangi ha fere do o foti o jangina sheikhu do man amma o wi sende o wari o jodi yeso ali ibn abdullah ko o jodi kanko bukhari o meda o yaha o joda yeso modibbo o famdina hore mako o yi'a hore mako wala ko andi sende o wari o jodi yeso ali ibn abdullah al-madini bukhari be hore mu fa modibbe mako man on mangtata mo naway fukarabe mako al'ada en ngana pukal ma to gal do yidi ma gal do ndibe ma gal manete dum pugal ma amato gal idama bodo bo kayya modibbo amin do kala hoynu tan lay min do sakiti mon non tan Allah hoynu amma ya geji ma ko fere do famata a wiya mo hokke nyamande ma wiya ma wala to o hebi ha o hudira ka go bojota to amma o do bukhari modibbe ma ko on manatamo kala mo jangi amu dum fu sey wiya to mi ga ko mi wiya tan hakkilane tagde di do kam jogendi boddum amma o wi seedo yehi yeso ali ibn abdullah al-madini to non o yawni hore mako o famdini hore mako ha o huddinum go kanko wala wala ko andi ngam o wi kalal di man do o wara o tawa ndi joda banni fa banni to o jodi ni do wada ka jangingo hadise to o sobi o wala o tella o wada ka rufu go hadise do nyalla hirafa jango bo banni naba ene na do embardi janano e man fatbe hadisul tazakuru to yehi yehi do ka bindi dillina hande Allah ya karbi abunza o darira alivi do ha on soma ya warta nasa kame kanko to awari atay mo hande atamma jango gato atay mo badema o dinga lornugo kenya di a anani goddo modi bon hande o waza jango ko waza hado kanjo yata olorna hato fabbi jangu boto on fotti hato ko wazi no hado go kanjo olorna ta hato fabbi jangu bo kai wala liko dilla jangirde buri modi bo kande ay a jodi par kesi tan wurtata o do ka yotti haje amma hado kanjo bo ko anani hado go kanjo tan jangu on fotta kenya atay o do taski o do hauri o do rufa hadiseji a wi'a jango bo a yelan yogo ha o yahata man to a yehi anani o lorni kenya di wala o yottai haje maada ta sangida do tongadi to maandi man do tonga naada di tike tongadi ko be findini ma on ha koydon a hebay ko a wi to haddasa na on do majo be findini ma bismillah jokkatan gonijo qur'anande o maski ha goni o lati o kastado mi tammo o do dani on bari be findini mo o nyalla jangugo wala jangugo o dani de bari be findini mo se wadi mo ba do janga be fi dambugal rik so wi rik zan o timidini ragare zura o jokki ngam man an bo banni man to be memi ma do a jokkatan haddasana adama haddasana shoba an yahaya an abi qatada an anasin ko awi haddasana musaddad haddasana ya haddasana syuba haddasana muhammad ibn qatilin akbarana abdullah akbarana auza'i haddasani yahya haddasana abu salama haddasana muaz ibn fubala haddasana hisham haddasana yahya an sa'idin haddasana malik ibn isma'il haddasana zuhairun an humaydin an anasin haddasana musam ibn isma'il at-tabu zakiyu haddasana abu awana an abi hasinin an abi salihin an abi huraira haddasana سعيد بن وفير حدثنا ابن وهب حدثنا يونس عن ابن شهاب قال حميد حدثنا او دك دلو غتا واتو اوي حدثنا علي بن عبد الله المديني ادي بن علي بن عبد الله ايات من ايات الله في الحديث بخاري او دو كانكو يتي امفا حدثنا يزيد بن زريع وهو يزيد بن زريع يتي امين يزيد بن زريع ما بي حدثنا خالد يتي امين خالد بن مهرانكو الحذاء اوغو وجبي حديث الان حفصه بنت سيرين كان كون سيده التابعين هروبه بو
to awi kay sunna bi hadhi min hata binko en worbe na kay sunna bi hadhi min ma lahu naziruna bana mako wala ko to awi hamsatu bintu sirina to kangoma sayyidatu tabiina wato burna fu endo yahira do hedi gefe gotel tanfa to goddo andan no didi fu se o tawa ha tawi kalaldi ndi igbo e kalali worbe pat harobe bo ayana tawa kalaldi man atawa ta ajuza to kam gammanto amemi ha worbe atawa e kalali to ay amemi harobe bo non man amande kalande weti fu hedi gefe golle dan dilirta to se wada goddo ma barobe kam kambe kambe fu ma be lafu be wala habe yotti den nanon bo den o jabi hadith lo an ummi adiyata al ansariyati radiyallahu anha o don der robe be wari sappani annabi sallallahu alaihi wasallam ummu hadiya adiya man do wodi robe be annabi jo mofti sappani be wato hawo be fere weddino jungo fulori tamdi dede sharbi jidi annabi jo limtani be man ayinde o moyi sappan goro be man do ummu adiya do der mabbe se o yerbi annabi jo man o yerbi sayidina umar kanko on yata jaba chapparo be man de umar yahi se dari hadam mogal robe godo mofti der sare se o silmi do mabbe o wi wa ana wa ana rasulu rasulillahi min do minulado nulado allah fago e modon se robe gobe patbe wi marhaban bi rasulillahi wa marhaban bi rasuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama umar ka se iti jungo ni robe go kambe ma se be iti juude mabbe be jaban chappa man umar wi annabi jo wi mi wi on taon hautana allah fa ta on ujja ta on jena ta on bara bikkon modon to umar do weiti jungo kambe mabbe do weiti ha umar timmini chappa mudum se o wi allahumma ishhad allah amsedu min kam hewtini to wobbe der mabbe do be hebidina shardi man de dre shardi jilimtana be limtani be man do ha der shardi man do debbo goto der robe mofti man do de umar do limta to goddo mayani be o to yidi maydo man dum baba on ko ma bo dada on mayani be ko worbe mabbe der worbe mabbe goto mayi ta be woya ta be mara gole mabbe ta be seka jibaji mabbe ta be laba ko e mabbe kanyum madum haramun robe wobbe fernde yotti ado se nyobbi jungo nane ma to be weeti ni be do yerdi kala ko wi fu umar bo do weeti jungo mo de yotti ado se be nyobbi jungo go noy o wi a wodi keddu am don keddu ma ko don bi ko de mayino keddu man wari walli mo bojji kambe ha jahiliya man do to wodi ko hebi goddo nasinyer sudo do woya ko masibo ne bi mo do woya se goddo umma wara jodda be ma ko walla mo bojji mere non non de wato don masu fushi da fushin woni go non non tan o wara o jodo woya man o walla o do man bojji ha o do nana o walli mo man to do nyamande o tokkata o do fa kanko bo nyende wodi ko hebi mo o do man wi ay wance wari no walli am bojji mi bo hande am yaha kanko bo do yaha o do yewta be do yewta to o yotti sare mo yotti o jodi ni hikenan to jifi se bojji man gondi ila tan yoba walla o yato man to ha annabi jo limtata do wodi robe wobbe fere wodi ko hebani hebino be do wobbe wari walli be bojji man to gam man be wi ha do kam min hoy alcool se to min yobbi be ato nyamande do tokka min to ummu adi yaman do o don der robe be sappani daga fajira silmi sappani annabi jo man o don der robe be wato yidi robe annabi jo haburi sembe o don der robe ho obe hadiya kondei ho ahunde yarana robe annabi jo dadi den o don der fahin robe senirabe aljanna ummu adi yaman ngam to awi khadijatu sayyidatu nisa'il alamina fil janna awi fatima bintu rasulillahi sayyidatu nisa'i fil janna den khadijatu fil janna fatima fil janna aisha fil janna
innaha zawjatuka fid dunya wa fil jinani. Then Hafsatu fil janna, innaha sawama qawama, innaha zawjatuka fil janna. Gamman Aisha fil janna, Hafsatu fil janna, Ummu Ayman fil janna, dada Usama do. Annabi jowi kala moyidi lara, kala moyidi tia debbo mo igoy robe aljanna fu tia Ummu Ayman. Faida ta adebbo aljanna jo bi aljanna daga duniya do be seeda annabijo annabijo on bo seeda ni mo nagoddo fere to teeru be dada Usama do ka tei debbo mo go robe aljanna Ummu Ayman fil janna den wato Safiyatu bintu Abdul Muttalibi wato awwalu man qatala al mushrikan fil janna to ali Aisha fil janna Hafsatu fil janna Ummu Ayman fil janna Safiya fil janna Ummu Sulaymin fil janna Ummu Waraga fil janna Ummu Haramin fil janna Ummu Roman dada nana Aisha fil janna Halimatu Sadiya fil janna Zainabu bintu Jahashin fil janna Ramlatu fil janna Safiya fil janna Juwairiya fil janna Ummu Hindun bintu Amrin fil janna Nawarun bintu Malikin fil janna Ummu Kulshumin fil janna Sumayya fil janna Salma fil janna Asma'u bintu Abi Bakrin fil janna Ummu Salama fil janna Saudatu fil janna Salma bintu Sakhrin fil janna Nusayba fil janna Asma'u bintu Umayshin fil janna Fatima bintu Asadin fil janna Ummu Abdullah fil janna Al-Fari'a bintu Malikin fil janna Rubai'u fil janna Kabshatu fil janna Salma bintu Qaisin fil janna Ummu Al-Fabli fil janna Ummu Hishamin fil janna Ummu Kulshumin bintu Uqba fil janna Umama fil janna Umayma fil janna Ummu Ayyuba fil janna Afra'u fil janna Ummu Adiya fil janna Sahalatu bint Sahalatu bintu Sahalin Sahalatu fil janna Jadatu fil janna Atikatu fil janna Jadatu fil janna wato be do kalali kam amma kalali di robe ba sey wi abanni man be do wato nabe fuloro be be saliton sey wi be kalali man jadatu do kanko on biye ko Harisa maina kanko tan o mari Harisa man yahi ko nu Badar do o do der larobe o wala der honobe o do dari lara no sahabo en haberta be heferbe sey kurol wurtitan der himbare fidi mo mari mo kanko tan jadatu man dani jadatu do nde ummi o yahi ha annabijo o wi ya rasulullah dan alimta makana Harisa indi a andi no Harisa wa iha am kanko tan mi mari kanko tan mi yata biddo ha duniya den hande da Harisa mainama to awi am Harisa do der aljanna mi munyan to awi nanon Harisa wala der aljanna ha do kam ayyan gojjidi mi woyata fere ma o wi annabi jo yi an ko watta masam annabi jo wi mo an ka jadatu am atammu aljannaka aljannaka ngota tanna aljannaji do duddi amma Harisa ka fil jannatil firdausi o wi bakin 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 wodi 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 annabi jo do kam mi munyi amma to nanon ayi en ko mi watta seni rama aljanna o bi aljanna di ko manon non an ummi adiya al ansari ayitu alimti alimti mo kanko kam o do kombira gare ummu adiyatu fil janna den si awiya sahalatu fil janna awiya atika fil janna si awiya ummu adiya fil janna sahalatu fil janna atika fil janna sai jadatu ay kanko ha kombira gare to woni anna galat ummu adiya wi دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة رضي الله عنها
Ummu Ali yawi annabi jo nasti do Aisha. Allah yardo Aisha. Fagala hal indakum shay'un? Annabi yo jami. Wodi hunde wonde fere wari asaru igoy hadiyana. Fagalat Aisha bi la illa shay'un ba'athat bihi ilayna Nusaybatu bintul Haris. Wala ko wari hande asare do sey ko Nusayba ummu adiya man inde ma ko Nusayba sey ko Nusayba to leldi tan tanim tan wari hande asare do mina shati igoy shatuwa allati ba'atha biha min sadaqat ba wato allati ba'atha biha min sadaqati sey ko onuldi igo wato e sadaka wato hokka sadaka do kanyun tan kanyun tan luti hande asare do fagala innaha kad balangat mahillaha tunde wato onulda manga do sadaka enen bo hamere dum hadiya gawari ga hodi hodorde maga kanyum bukhari yaddasana yahya ibn musa yati amin haddasana waki ibn jarrahin yati amin haddasana syu'bah ibn hajjajin yati amin an qatada an anasin radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya waddana ma bilaha min kusil tusuddiqa bihi ala barira annabi de waddana ma kusel amma kusel mando be hokkingel barira un sadaka fagala huwa alaiha sadaqatun annabi de wi e kanko be hokke sadaka wato kusel ngello ngel lattake dum sadaka on hado barira wa huwa lana hadiyatun enen bodum hadiya amenen wala aibe torim dina be annabi to robe annabi don hokkama hunde do ka wala e be annabi don nyaman hunde man do hadiya kala abu daud da yalisi wi amba'ana shuba yati amin an gatada gatada wi sami onani anas radhiyallahu anhu anin nabii onani anas to wi anin nabii jabi han nabii sallallahu alaihi wasallama ko en jangi jottado bukhari wi babu aghdhi sadaqati min al-aghniya'i wa turaddu sadaka go ru'ite fil fuqara'i haythu kanu ngam fuqara'u man kambe on fuddira ha ayaman amma na kambe tan heni jabugo sadaka man none di jetati do pat amma de kambe fuddira to se bukhari wallini babul jotta do ko bukhari di famtin go en ha fikuma ko do kanko fu o subi mashaba laysu bi aba hanifa kanyumon o yiburi kanju o subi ama ko kanko bukhari man to goddo itti zakka hawro dagi o ho zakka man o yara hawro fere kanju o yibabu angle sadaqati min al aghniyai jaba sadaka man haje ni tibe amma wa turaddu sadaka man ru'ite alal fuqara'i do talaka en haisu kanu nase hawro on do tan ha be woni fu nambo way seto talaka ko mabbe buri talaka ko ha ittiman do fa ha talaka en do ha do talaka en do ha to itta hokka do ho afere ya ra awro fere bukhari wi wala e go subi kongol man to mashaba laysu be abu hanifa kambe be do yerdi to a itti sadaka zakka hawro do to a hokki hokki ni awro do alora ho afaina ya ra jimeta ko a ya ra mabalwa wala ko ta dagi amma imam malik be shafi'i kambe ka be wi'a daga tako fa iti zakka hado si a hokka hado man to masaba imam malik be shafi'i amma imam malik ha masaba mako tunde o wito a iti a wurtin ta zakka man ha wuro a iti man do o wi e noito goddo wurtini man bo eggini zakka man ha do yari ha wuro fere malik man wi do bo he animo o wito a iti a hokka ha iti man kam ta wurtina amma noito asali kongol mako a wurtini o wi a yari ha fere to do bo he anima noito a wurti a iti zakka ha wuro do ho a yari ha fere man do a hokki faabe heni jabugo zakka hokki do ka hei amma noito a yari to man a hokki be henai jabugo zakka bo to bo zakka mama no rani na burna fu do hebbitina hewnde tanna ngam man to iti zakka man do hokka on jottidum haje aitai million ji zakka man sirro man do heba talaka ku hoita on
ngam man to a itti do a hokka himbe dede ko he atabe odo million o million o million million to dum jabi mi kambe ma be ittan yowa amma a itti zakka a sodi envelope ji shagoji fatude monono pat a hakkin envelope ji man duli to o sodi ummini shagor fatude do ka pat envelope timmi o mofta o yona derke en mako dari biu biu lowa dari biwato fadu embolok jika du wagi aw kaymo ko he atamo asuglimo o burima andugo nyende zakama may metata yalta o do rena dari biwala hokkimo do e jirata hitandere go yalti ay der hikka ha rowani hander lewru ndudo iti zakaya alaji iti zakka en dum nyelo mari alarba ma bade warata do nyende ka wakati kadha nyamdi sapo daga kenyo iti hoki ma dero lioti ma nyambi sapo do mani nyambi sapo ma lo sugli to alarba do sali ni o wi alaji diwi mo hokay mo zakka kan goka e na o do diwi do ha o yo jodi fu a diwi mo ha o yo jodi fu alaji diwi am hikka ha o jodi pat warta ha ananta halago metti to gam man sirro man to itti man do hokka himbe fu de ko heata den to eggini zakka man haado yari ha babal fere do bo wala aybe bana aba hanifa wi be leysuman hatta malik man en wi o wi to a itti a hokka wuro a itti man amma to a hoyi fere a yari ha wuro fere bo o wi wadi sei to a yari ha totton man a hokkay be handi hokkego do on tan wadai man bukhari wi haddathana muhammadun muhammad ibn muqatilin ko al marwazi urna Abu Bukhari man to wi Muhammadun man do fere al baykandi gam to Muhammadun no Yusuf onu wala odo wi Muhammadun no Yusuf to Muhammadun no Kathirin odo wi Muhammadun no Kathirin man amma to baykandi onu fata se o wi haddathana Muhammadun to hado Muhammadun man do na baykandi man dum Muhammadun no Muqatilin al Marwazi o wi akbarana abdullahi abdullah ibn mubarak al-hanzali akbarana zakariya ibn ishaqa al-makki bi ishaqa yati amin o jabi hadith an yahya ibn abdullah ibn sayfi o jabi hadith an abi ma'badin wa to naqidu maula ibn abbasin an ibn abbasin radiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jowi li muaz ibn jabal hina ba'athahu ila al-yamani annabi jonne nuli mo fago yaman wi mo innaka ansatati gauman awaranan himbe alal kitabi mi yerbi ma ha himbe wato alal kitabi himbe deftere fa idha jitahum ta awarani be fatuhum nodube ila an yashadu no be sayda alla ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah kanjo annabi jowi aranto muaju yahi yaman kanjo artata yecci gobe nayi kambe be abu musa al-ashari o yerbiton o do do ha zabidu o do bodo ha yaman dawti be do toton be dido fu dum kalali amma annabi jowi abu wato o wi muaz ibn jabalin to a yahi a andina be lami do dewrete do be henaki lataki goda do sai allah tan muhammadu bo dum nulado allah fa inhum ada ulaka tu aihim be jabi kongol mabbe dowti bidzalika bolwa dum do fa akhbirhum yachube anna allah kad faraba alaihim khamsa salawatin bo awiya be nado tan nane ma islam man do mari pilaji joy do on aran to be jabi kalima wallo be nuddini si awiya be to allah farli din mi julde bo do modon fi kulli yawmin wa layla julde do wakati joyi ha jemma be nyalomare fa inu madaulaka bidzalika annabi jowi muadz to ni be do tani ma do be jabi be julan fa akhbirhum yachube anna allah gan faraba wa to fa akhbirhum anna allah gan faraba falidini alim do mabbe sadaqatan bo do ti ala julde so yachabe hala zakka bo ayi hikmatu wardirai hala zakka man ayi bi adama ben jawdi daga yottugo mako yaman o wiya ay alla farli dini zakka do modon ite zakka wadde cede modon be jabanna ataake hakilo se sala
amma jotta kam lafze kalima lo wi e gol tanto wi de gotel ni wadi na se to wadi de tatima to be wi gol juule to be juuli den a yecca be wodi hunde fere don zakka fahin be itta zakka zakka do bo to be itti na an be hokkata dilli dafa a tu khadhu min anniyaihim zakka do jabe ha jeniti be marbe jawle den zakka man fatu raddu ala fuqaraihim ka jabi ha marbe jawle asendala talakai fa inu mada'ulaka bidhalika to ni be dota ni ma be itta zakka fa iyyaka mirantini ma wa karaima shubadi amwalihim jawle mabbe wa karbe itta zakka man do ta ya subta burdudum burdum maunuki ko gite yiata na kanyi ma hoata o ka sai abdurrahman ibn awfinen kanko to hokkan annabi jo umri hokke wane ballije wane do o hokke lauta o wi ha o yiya ko be hokkata man taw yowa be temmina sembe mabbe pat to wari o dari o laara dume on be wadai be hokki kurori be hokki dibinoje be hokki cede amma wala mukki geloba so wi'a to min kan hokki mo geloba ma chapti pinga ngari man ne bata do nda o hebi geloba ne bata bo bire ko samma go yara e wat ko mabbi tango gam o laara dum on be hokkai to be hokki bo o sowa bana ko be hokki do hokka do ka sadaka annabi jo umri kanyi wari be gonde o wi banni annabi jo wi atindini ko a hokkata min bo mi tindina e mako Allah hokkata ma ayi geloba a hokki cembinga do Allah tan hokkugo ma ngeloba do maga wa'ata do ka fasidaadi asala an ka sali wa'ugo do jawdiri lay harima do ngeloba ma hokki do maga wa'ata a era do ka fasidaadi bana ma ere to ayi hadaro be dargal do kala mo yima fu seto yeli wona ba woni do man ummu wato dimbande on wadi der madina fa dimbande satunde ase gelodi on waddi kare daga shi wato sham gelodi abdurrahman ibn auf nana aisha nani dimbande man do ha wurti do dari do jogi dambugal hakin hullugo mare ko toy wankore himbe do sikatan nana aisha wi Allah andi ko fe atande sebe wi mo ay gelodi abdurrahman on yahi sham fe ikare wala ko gelodi do wadday kanji on yotti ananta madina paddo dimbado sena na aisha wi e lalle non non minani no annabi jowi abdurrahman ibn awf do ayo do der seyina be aljanna fa amma annabi jowi nani kanko do hakki dudugo jawdi mako o nastan aljanna ka amma o ladan ladugo hisabu saati be jama be jama be jama ha warta wani yahi sey lada lada ala aisha wi nani annabi jowi ni ummu salama kanyo manani banni man ummu salama kanani annabi jowi inna min ashabi man la yarani ba'da nufarigahu annabi jowi wonder sahabo en mako be fere kam be fotata be mako adan gal to sendiri be mabbe aduna yoni be sendiri ha abada abdurrahman de ya ummu salama jangani mo hadisi on do o wi ya umma ya dada wallahi mi doggan do gogo mi nasal janna do na hala jawdi do na miladata wallahi be pargal na sirta aljanna gelodi o waddi godi padmaji o wi o hokki di fi sabilillah be ko di rimdi man fu to kanko to wari hado zakka do na annabi jo wita be ho maudum na ngam hakkilo hota hado maudum ko so o wi ay haqqi allah kamil arata lesku bana min mi da lesku mi da pamarum do non non je allah bo yo gata pamarum so laara burdudum ko o buri yidugo o hokka o wi haqqi allah kami handi wona ko wadi e iman on ko wadi annabi jo wita be laara shubadum do hakkilo dillal ton goddo jabata amma kanko o sali ton tanko kam ko o buri yidugo man do kanjo no wata o hokka o hokka je allah man gamman an futu awawan banni awatta man eh allah wona ne ko oke akelo yonki jabata goddo do sakiti goddo silmi non tana madina non de o nyawi ma wari o wi annabi yo kay kujero jabay mo useni annabi yo jabita dina mabbe do silmo go be nyaw go bubotat
to gamman an mato ayon kel ma wawana ma go ko buri ko aburi du go mana hokka ayahan a heba ko aburi du go ala hirama wodi goddo fere jawmu jawdi masin mi andi do mi yoti di be ma ko jamiyam do masala man mi wi mo no watta man do dede to o itti zakka man do o wi no ittirta kan ko to itti zakka man do o to o sanjan jotta bana waro ittira ha nera do o sanjan dolaji do se o munya se to zakka ma ko man yotti lotti asawere se o sanja dalaman o biata ha o yawa o sanji la wangam ta sanji bedda fa o wi ma a halata sanji bedda kanko Allah wada sanji man bedda no beddiri fu kanko o munya o yata ko wai ha o yawa o sanja daga law no beddiri fu o sanjan man o wi na temere joy ko da dum yahay dum dubure on o kanko wada o itan do damay mo dala do o yo itilauta seto yotti dat de wakati man no dala man sanja da fu non o sanja ta wartira nera o itta to o itti zakka man do bo o wi million ko bana o itta ba temere o wi to itti temere man do o loro o itta million bana no gas o wadda fayin o wi Allah am ndam itti zakka am ka million temere amma Allah am ndam million no gas do bo to wodi ko mi inai wodi ko mi usti ha ko mi wadi do Allah am do latta chiko to ha Allah am dede no mi itti do wadi bo do mai latta na sadaka aye wodi be Abdurrahman tan minan go diddo be fere ha bawo mako ay do wara amma sai ni be famda non tan ha asanya wadi leta ji ado jogi do na ambo na ambaran fere kam hokka hokka ko luti do ka ambo da jabu gedal ma zakka an bo da jabu gedal ma laara ko bi koy jido do senda an fu gedal ma nay o fu o do nandi dina ay o do wara ko o habdi to Allah do dum wada tokka banni man do ha dum ya keron nay rum mabbe do sheidan waccata be jemma be nange do wondi be mabbe to o wadi banni o meti o wadi sheidan wi amu an ka wala haje jawdi man na gel habda be mako do irum mabbe famdi to wato amu azim no jabalin annabi jo wi to o yehi ta o ho a burdudi fa o surta watta gi da'watal mazlumi bo annabi jo wi to o yehi yaman no useni o daya o hula do atonya do do atonya do fa innahu annabi jo wi do atonya do do hijabun wirdal lo lataki bainahu wa bainallahi wodi ko atata do'aji hakkunde wodi ko wonata hakkunde wato do'a ma be Allah mahol don gol jamdi do aati to do'aje wari no daraton sey to salatu duudi sem mawol may sey ka sala to amma annabi jo wi Mu'adh ibn Jabalin do'a tonya do kam wala hijabu hakkunde do'a man be Allah kanjum wadi o do gomna on annabi jo yerbi mo fa yaman fa amma o wi o daya do'a tonya do goto to o haykini o toñi goddo goto ha yaman do den goddo man ya faymo do ido mako to annabi jo wi Mu'adh anda wala hijabu wala ko henditita hakkune do aman be Allah Allah jaban no o tori Allah jaban no o tori Allah wadana ma pat wadan no o tori o yidi Allah wartira ma pat Allah man wi jaban wa in kana asiyan toña do man ko geddo Allah fa na way toña do seto o lati o kulo Allah tan den Allah jabata do ma ko fa a ko o geddo Allah o fasiki jo to a toñi moni Allah bo jabanan mo hala to nyande annabi jo on wi fa hadisol gol o jabi ha Allah fima yarwihi ar-rabbi azza wa jalla wa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu Allah wi to nyande do o harmini de kanko Allah Allah na o tonyo o harmini to nyande azati mako o wadi to nyande hakkunde meden bo haramun fala tazalamu ta to nyotire ta goddo jaba o tonya der iko a andande a tonyi mo do ipat Allah jabanan mo kanko bo ko o tori Allah wade man do Allah wadan do ko o tori do ma pat Allah jabanan mo Mu'adh ibn Jabalin man hidde annabi jo yarma mo yaman do
olattake odo mari duuɓi sappo e jeetati o silmi mo Azumnu Jabalin man. Aqabaji ananta daga ula be ragare waɗo pat o yehi o ɗon der ɓe yehi ɗaɓɓiti annabijo acca makka hota madina mo Azumnu Jabalin man. Odo mari duuɓi no gas o yehi kono Badar. O lattake wato ɓe wino ɓe tindinirta mo ni banno Sayyidina Umar wa'i nder sahaba nonnon o wa'i kanko Mu'adhu man. O jaɓatako o yiya goɗɗo bo ɗo nder damuwa. Yotta goɗɗo wara tora a wiya ɓe a genderu mere an ɗo ka to a yaha ɗo huwa ɓura a ko hawtima be ɗo to genderu an kana genderu na wala ko hawtima be ɗo. Allah ɓurnima dow mako on fa yerɗimo waddimo hama khususan ma jotta mi yiyata ha nder julurɗe goɗɗo to ummi toray hey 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 ɓe amma sa'ila fala tanhar. Goɗɗo to tori kam Allah wi ta surguilemo ta jaɓu a meeda torotoɗo ta ɓaduma nder julurɗe. Anana ɓeɗo telɓa kai kai kadi goɗɗo o wari wala haw luttiri fa jotta sei nder julurɗe ɗo fa wala haw yata sei nder julurɗe ɗo o acci ciye yimɓe ɗo pat o wari ha nder julurɗe o dari toon ma on telɗimo. Allah bo haɗi ta goɗɗo jaɓa o telɓa torotoɗo to a wala ko a hokkata moni do an mo tan a dilla an ka ta jaɓa a wona nder fartoɓe mo kam. Jotta a farti mo ha julurɗe ka o dilla ha toy o yaha yaasi ha toy o yaha ha yonde a wurtata o yaha ha luumo na toon ma ema sey to on huɗimo o genderu ngam mande Allah ɓurnima dow mako waɗima an a toreteɗo kanko bo o torowoɗo yettu Allah be man to wonko o tori ho hokkumo ɓuri a jeeɗa ciru. Annabijo wi himɓe warata ha meɗen tora ɗo woɓɓe feere wallahi na nder meɗen ɓe woni ta tamurimiɓe adama en tan warata tora man woɓɓe feere ɗum ginnowo woɓɓe feere ɗum malaika en warata. Allah yerɓa malaikajo hama wara tore ngam o jarribama da dama sahabo en ɗo Seydina Ali en ɗo malaika en wari tori ɓe ɓe hoyi ɓe hokki bo ɓe ñaami jarrabawa man. To amma enen ha toy en ñaami jarrabawa man ɗaagadi telɓan piyar o telɓa e nder julurde man moy moy telɓan hey min yiɗa torde hey min yiɗa torego hey ngam man wallahi sey mi hakkillana irum ɗo boɗɗum ngam annabijo wi waroɓe tora ɗo woɓɓe feere na nder meɗen ɓe woni. Aɗo yiya goɗɗo a andamo o wari aɗo yiya wala ha meɗi gomo wala o wari o torima to woodi no wodino a wayi ni laaru ko a hokkata mo hokkumo tan an ka a hisi to hakkillai a ñaami jarrabawa ɗum malaika joni wari wala no malaika en ɗo wartatako. Hadiseji juɗɗi en jangi ngam wakkati tan heɗatako en malaikajo ummi wari tawi goɗɗo wala ko o wala himɓe tato o bumɗo o bo wato marɗo baras kuturukuɗo o bo pello gasa wala hoore mako ɓe pat Allah jarribiɓe yerɗi malaikajo on wari tawi ɓe toriɓe jarribiɓe ɓe doƴƴi jarrabawa man sei bumɗo ɗo tan heɓi eri bumɗo tan eri. To en heɓi wakkati en jangan hadisal may daga ngol fuɗɗi ha timmi en nanano malaikajo man wari jarribiriɓe beno o jarribiri Seydina Ali beno Seydina Ali ñamiri jarrabawa man to ngam man to ha goɗɗo wari tori kam to sike nanta fartede to a walani do an mo tan qawlun ma'rufun ma waɗanamo konngol bongol Allah seine jotta kami wala amma yohu sei ñande kaza alora ɓe woodi komi tammata mi heɓat ay ɗo o ɓernata ay a inani mo ay o nanan belɗum ko a wiɗo amma jota ɗo mo wari fo Allah e bamusa a Allah e bamusa ma majje mone Allah e bamusa a oɗo dilla oɗo yeeƴita a senaymo. Allah bo wi to goɗɗo waɗi tori a wala ɗa waɗanamo konngol bongol ɓuri a hokka goɗɗo alora a wajamo dow majum. To mo Azumnu Jabalin ɗo o lattake kanko ɗo o yiyata sahabojo be damuwa o laƴowo o gurgujo marɗo darde woɗa yeesojo bo masin to o nani aɗo sinka ni o yaha o laara ko hokkima to o wala o yaha o jaɓa ñamande o jaɓi ñamande o jaɓi o jaɓa o hokka o jaɓa o hokka o jaɓa ha ñamande goo ɗuuɗi dow mako ha ɓuri sembe
sahabo en tokkobe mo nyamande go mofto tiri wari tawi annabiyo wato hakin nyamande duudi fa ha o wirni o nyukki a der saare o fota hurta nayi nyamande to duudi wadi katutu do goddo be wi jumbaare fu do ando mako to andi o yahan jumbaare be nanga mo police o fota be police a ton ni kanga o jumba saare tan o arda debbo ma debbo ko robe mako be julato to Muazzam nu jabali no nyamande mande duudi so lappi asare waane burti ha o burti babbe jamta nyamande tan be mofto tiri ha nabijo se nabijo joni mo do sare nabijo wi yehe wi o wara o wari o wari o jodi o tawi julurde ka patnum saabo tokkobe mo nyamande chorok ha o laari ri fu o yata mo to kada mo zeto ko mo tan o wi hande ga lalle be do ati mo ha yeso nabijo be wi nabijo minon gam ko waddi amin hama jotta ka hala muazzuro nyamande do duudi do mako se annabijo wi rahim allahu man tasaddaq alayhi annabijo wadi do wi allah am yafu kalamo yafani muazzu nyamande mum pat allah yafu mo ande kana ayde timman o doi biya o sahabo en o umma wi mi yafi o umma wi mi yafi wa aba akharuna be bo wi mi yafata hala cede do ka annahu min alqulubi nukratu bihi yasunu man hawantu suratu annabi joni wi allah yafu kalamo yafani muazu nyamane fu be fere mi yafata annabi jo jaban amin haddi amin jaba muazu go do jodi jabu hakke wala annabi jo wi to jotta ka dume muazu mari o lari kare ko muazu mari jodi mum padde be do wi yafata o jabti jodi muazu man pad o yobi be do man warti wala ko o mari ndi o worti o fotti be sobajo mako wi mo jotta ka accu wurtugo a warti a talakaajo ha e pat himbe do sappe a lora a yaha a tora annabi jo a yecca mo ndaya keji ma a tora mo o wiya a Muazzu ka torata sa yi mi tori mi ko adi mi torata do goddo mi toranta fa min ka mi torana goddo amma mi torana hore am ka wadata min ka acci am banno yi am tan wadi be bofti ko o mari pat be yobi fa yobi de nyamande mako man nyamande do tokkamo se annabi jo wi to allah am hebban muazzu do nyamande mako kan on sanadi jotta annabi jo hoyi mo yerbi mo gomna ha yaman ngam to o yehi gomna do wodi dokke be sahan mo o wara o yoba nyamande mako man kan mon annabi jo de wurtini mo do dilli da be mako wi mo bima tadbi in araba laka gabaun to kita fe anima hayaman do muazzu no ayitirta o wi akbi bima fi kitabillahi mi hitira be qur'anu annabi jo yimo wa illam yakun fi kitabillahi e do to ko be wi man do wala hande defere allah o wi akbi bima gaba bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mi hitira be no ayitiri annabi jo yimo wa illam yakun bima gaba bihi nabi sallallahu alaihi wasallama e no to hunde mai amedai yigo mi hitiri be maji be majum o wi ashtahidu fihi ra'i wala alu annabi jo am jotta kam tunde mi anda dum qur'ana mi anda dum mi anda no ayidiri mi wadan ijtihadu mi hitira be ra'iyam ayi hado annabi jo madagni ijtihadu dagan si annabi jo fi berne mako wi alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurbi rasulallah Allah o tappi berne mako wi alhamdulillah yettore wodani Allah mo fondi nulado am be ko yerdinta yam Muazzu waqido hebe puccuma ko dilla annabi joyi ahasin kulo gaka ma annasi to ayi do a hoynana himbe gikkuma fa ta aya haddo ando ka asabojo o arti silmugo daga fajira aya habo do angomna do mabbe kaza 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 se a hoynana be gikkuma Muazzu wito wala aibe ya rasulallah o ummi onangi lawol o dilli o yehi ha yaman de o yotti yaman go o hiti o do kita nale ma annabi jonde dilli di be ma ko wito o warti o tawtatamo Muazzu ma warti a tawa jolurde am be gabrire am tan kanyum tan a tawata Muazzu do totton annabi jo mayna hijju bo yotti de hijju yotti se sayyidina Abubakar wi kan ga wala no dillira hijju o yerbi sayyidina Umar latti amirul mu'minina ayi sayyidina Abubakar man annabi yo yerbino mo do amirul hajji ko kanko bo yotta do jabi khilafa ko yerbi sayyidina Umar do amirul hajji
Sayyidina Umar do ha Makka do hijja, Muaz bin Jabal ni hebi law jotta acci Yaman kanyum mayahan Makka hijja. Yaman na do badi o tiri be Makka man o yahi o hijjan go se o fotti be Umar do yi Umar o wari o wubbi Sayyidina Umar. Umar wubbi mo be hofno tiri hala maide annabijo sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar hofni Muaz o andi yidde de annabijo yidi Muaz. Muaz bo andi yidde de annabijo yidi Sayyidina Umar. Be wubbo tiri be wado tiri taziya se be jodi hala dibe do yewta habe yota tado. Sayyidina Umar se lari wato khadamu wasifu o yi jaggoto be derke en do tari Muaz. O wi ya Muaz do bo derke en do dume o wi ay derke en do dum ba be fu dum maccube am be hokki am on hadiya hayaman man be sahi am be do be pat mi hota mi ya mi sora be mi heba mi yoba nyamande am de lutinogo. O wi Sayyidina Umar wi to mi mboto mi hoti Madina mi yeccan Sayyidina Abubakar ko ayata be hokki ma way be sahi ma sawdo pat mi umra Sayyidina Abubakar mi yecce mo japta dum mo hora der baytal mali ado andi sika be yerba ma gomna ya warta wi do jemon do bo be sahi am jodu no saare mon lebe sahi Umar thorta ni moton o wi kango bo hokki data o berni kango ma jemmare mande o wali fase o hoydi kango Muaz go o hoydi jemma ha koydol mako do o lari o do dari ha do fomongo ha de ha sera hite hite jahannama to o dimbini o do ander hite man tan ha der hite ha o dari man do se o lari Umar ha koydol mako go Umar de wari nangi sera ba sarla mako do ha bawo dasi mo be sembende vifti mo takkini mo hayasi haa dano do do ano vao jimbite do ado hite Umar wari nangimo witti mo tan o hisi nasugo hite man haa koy don fadirande o ummi o yeha Umar Aisha ni walo en de o wangiti o yi Umar o yifi o do waya Umar man o waya gari be wubbotiri fay o wi ko awino yam mi ho a derken no kita Sayyidina Abubakar go wallahi kanyum Allah holli am jemma o wi o yahi o dari ha sera hite ha o do Umar wari nangimo eftimo daga ner hite go sera hite go sakkin mo hayasi Umar de hoti Madina yetti Sayyidina Abubakar Muaz go be labbiti o warta daga Yaman o warti di be wato dokke o hebi so tay Sayyidina Umar wi Sayyidina Abubakar japta du Sayyidina Abubakar de laari dudugo majum se Sayyidina Abubakar wi to ni min on woni amirul mu'minina min on ardi julbe duniyaru fu Muaz ammi yafani ma do mi jabata do wato kuje fere kam ko da dum do do lawol lo mawdo do mari lawol wada jotta bal gali be vi on e agoddo no ne irfu sharia yerdani mo to ardi do ambu a foti a wadana goddo mo'ere der ko ardi haddo ko ardi man do Allah jaba bo Sayyidina Abubakar wi ya fani mo ko hadi Sayyidina Abubakar wi ya fi o wi wallahi minani annabijo wi mi do yerba ma Yaman do aya a heba a wara a yoba nyamande ma dillo aya a yoba nyamande ma ma o yobi nyamande ma ko lutiri be ko lutidi sa dum no abi wakasi en goddo ne yari balbe ya fay mo da abo mehjan o yari bal o wiki be yotti ko no boba ma go wala fa be do hultori arab en meda yi go ko no gelodi ko no nyi bi se nyende ma be andama no be honerta abo mehjan do ho ilim se o mabbi gite ma ko bawo be nangi mo yari bal man do be habbi mo ay Sayyidina Umar o wadi to goddo yari bal nane bocci 40 be boccata do Umar se sanji boccol beddi bocci man ciki chapane jetati ngam jotta be bocca goddo wuyki fa yeso bolo raw yara jotta to goddo wuyki a duniya do dum ballon o yari ko ko aya o modi ko kai hunde wandi peto do wuyki nan mo se wadi ka fodo goddo wuyka ko ka kola do wandi do yari fu wuykan to ko kola man warti haramu na mako ngam do yari fu wuykan dum harmi o hoydo mo yari heba wuyka man to bocci 80 do mako a duniya do to boccay ma do boccan mo lahira abo mejan do nde o wiki be nangi mo o andudo konu bo ha buri sembe be wadi gelle be habbi mo Sa'd ibn Abi Waqqas sewi Allah o do o sojajo andudo konu nda ko o wadi mi wala bawde bo mi yafa mo se acci mo tan be ya seto konu timmi barabe hitamo
hidde konu man do ne konu hauti se o joni debbo sadum nabi wa kasim man o wi useni mi do torama mi do fanorama Allah fistu ge elle be habbi ma jungo be kosde do ha mi yami ho ak gedal lam ha der heferbe wallahi mi ho anima alkal mi waray mi hokkita ma juudi am be kosde am habba wala mo andi debbo wi a ho alkal o wi e debbo wari fisti jungo fisti kosde o ho ika fayi o wadi puccu o shumi dini o mabbi yeso mako do o yo nasi der heferbe saduno abi waqasin do dari be do wi a sayyidna umar yerbi ko sahabo en fere wara walla be kon ngam nyande man o yerbi derol ha madina o wi o yidi sahabo en be rebana mo sahabo en dubu gotel to nanun ko do warata ko sayyidna umar yerdi goddo goto ga ga umno ma amrin o wi mo o do tanni yerbanta mo fotay be himbe dubu ga ga umar wari do dari badema saadu wi badema umar lori yerbi himbe on be do lara sollare tan ase abu mijan fere mako o do mbara hefer be do be wi do kan dum jinnawol kadi nayi kanko be biraru on kan don tan be wi to be do hona wi ta dum bibbe adamay wato biraru nul azwar do kanko hefer wan be hore mako wadan be kambe man be ko e mabbe be wadan mo inde sheedanu be yonata mo kafa o ho ataw akira kuri de ba fijirde be fida ha kuri do patimma fere mako wala kurol mematam to kono wuli do o borta on kanko o borta ital jamga do sakino ital limse o sakina o acca bandu mako mere kanyu wadi be wiata mo shedanun ahari satri abu mejan do sollare ummini sadun nabi wa gasen do kam sayyidna umar on yerbi sahabo enna ko hefel bon hebi beddari be pabbe hultori be do dari ton be laari sollare go acci asen o honi honi o hoy gidal mako o lowi kultorol ha berde heferbe o sendi hakkilo mabbe didi wobbe wayliti do titi to do tamma himbe do warila to be wobbe bo do titi sahabo en na o yewi sembe mabbe se o lori o hoto o tawi debbo sadum nabi wa gasen go hokki dum jungo mako be kosde o wi habbu jottaka be warabe hita yam alkawal habbi sadum nabi wa gasen habdi hefta ko feddi do heftai ton be wari be delliti ngam sadu wi do to na sayyidna umar yerbi himbe kam irun ko mi yiata do ka wala mo wato wadu go dum sai abu mejan abu mejan bo jottai do habbi mo kanko bo na kanko woni ton man nde o wari o leñi o leñi o hefti ase dum sahabo jo do on huy kugal man o wi a yari balka mami yafi ma fala ga sey yafu go o huy to kanyu sey na o bakar bo kan go bo o wi o yafi muaz ibn jabalin o yerdani mo o joga ko o jogi man do yoba nyamale man o yehi o yobi hado kadi seto meti en timmitina